assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calminone e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe foof nana kadi jaaɓa lawol peewal ngol lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. E nder jangde men e Linjila en nanino caggal nde jomiraɗo Yeesu almasihu wurti no o yamiriri almuɓe makko o wi ɗumen jeehe e nder aduna he fof no fotiri jeey noon kabaru moƴƴo o tagore fof. Caggal nde Yeesu safa fayi dow asaman, gorko goto biyeteɗo Pool jirlotonoɗo e barannoɗo almuɓe jomiraɗo ɓe tuubi wonti dewrowo almasihu o coftal. O windi o wi ko min podanaɗo wonde nelaɗo joñanaɗo kabaru Allah moƴƴo o windi ɗum ɗo. On kabaru moƴƴo Allah fodinirimo gila adan annabaɓe mum e nder bindi ceniɗe he. Kabaru moƴƴo o wona gaccam ko bawde Allah ngam dandude kala gonɗinɗo. Ngati ko kabaru moƴƴo o feññinta peewal Allah ngal iwi koye hoolare, ngal hollirte ko ngam hoolare, hono ni no windira peewɗo wurdat hoolare. Kabaru moƴƴo, kabaru moƴƴo, kabaru moƴƴo. Holi on kabaru moƴƴo mbo haala Allah ka habrata? Hande e ballal ruhu Allah amen jiɗi laɓɓinande on ko fayti e kabaru moƴƴo kabraɗo e nder bindi ceniɗi o. Kono hade men haalde ko fayati e kabaru moƴƴo o, eɗen poti siftorde kabaru bonɗo o. Holi to kabaru bonɗo o waɗno? Onon fof oɗon gandi e fuɗɗode caggal nde Allah tagi asman e leydi, o tagi Adama e Hawa, o waɗi ɗumen e nder ngesa jodba biyeteɓe Eden gonnoɓe e dow leydi. Allah tagiriɓe ko beele aɓe ganda ɗum, ɓe jiɗa ɗum, ɓe ɗofto ɗum, ɓe mawnina ɗum ha abada. Kono ngam ƴewtindade ɓe, Allah wi Adama, aɗa wawi ñamde leɗɗe ngesa ba fof, so wona lekki gandal moƴƴere e bonandi ki. Woto ñaam e makki, sabu nde ñamɗa hen fof a mayat. Kono kabaru bonɗo o koko Adama e Hawa keɗi baajol leydi ngol hono Iblis. Iblis rewiɓe ha ɓe ñaami e lekki ki Allah haɗnoɓe ki. Te ko ɗum waɗi bakkat e tampere wondude e mayde nadde aduna bonni Adama e Hawa e iwdi mumen, sabu oɗon gandi bone ficcat laaci. Keɗo ɗe kabaru bonɗo mbo haala Allah ka haali o. Yimɓe podana ko mayde lawol gotol, caggal ɗum ñaawe. Kala naɗɗo juuɗe Allah guurɗo o boorama. Jomiraɗo o ma ar ngam fawde ñawore mum e dow yimɓe fof, e ngam hollude lutndiɓe lutndare mumen nde golliri cuusal mumen Allah nde e konnguli ñaaɗɗi ɗi ɓen bakkudinoɓe lutndiɓe cakti fayde e mum ɗi. Ko ɗum woni kabaru bonɗo o. Enen fof ko en bakkudinoɓe, te eɗen poti rewde e ñawore Allah. Kono kabaru moƴƴo o ko hono ni wayi. Allah joom yurmede o habrino to nder ngesa eɗen to, wi ma nel e nder aduna dandowo mbo meeɗani bakkudinde mbo mbomri jibinta. On dandowo pewɗo o ko neɗɗo ceniɗo, te ma sakko hoore mum ware yoɓa bakkat Adama e iwdi mum fof. Kuugal bakkat ngal kandunɗen ngal jogorto yande koye makko. Ko ɗum woni kabaru moƴƴo mbo Allah habruno ñande Adama e Hawa bakkudinde nde. Caggal ɗum Allah hutirinomo yimɓe hewɓe ɓe suɓino beele ina kabra garal on dandowo, manam almasihu o. Ɓen annabaɓe goto e mumen fof habri gueɗel e almasihu o, beela so o ari yimɓe fof ina ganda ko kanko Allah suɓi. So en dokki yeru annabi Esayi gardiɗo almasihu o hakke duuɓi 700 habrino no almasihu o jogori jibinede e mbomri. O wi ma mbomri ndi ɓam reedu jibina ɓiɗɗo gorko, innira ɗum Emmanuel. Ɗum firtata ko Allah ina wondi e men. Annabi goɗɗo biyeteɗo Mika habrino wi almasihu o ma ummo dow asman jibine e dow leydi e saare tokosere wiitende Betlehem. Te ko toon tigi almasihu o jibina. Annabi Mika haali ɗum duuɓi 100 ko adi jibinede almasihu o. Kono annabaɓe ɓe kaaɗani tan e habrude jibinede almasihu o. Ɓe kabrino kadi no o fotiri leptade, leptede lepte musɗe, o maayana bakkudinoɓe ɓe. So en dokki yeru
annabi Dawuda windino wi ma yimɓe ɓe gañ almasihu o lepta ɗum piya ɗum njulo juuɗe mum e koyɗe mum mbara ɗum. Annabi Dawuda haaɗani tan e habrude mayde almasihu o, kono kadi o habri e wonde Allah woppatamo o mooƴo nder yanande, ma Allah wurtinmo rokkira finde ko kanko tan woni dandowo mbo Allah neli ngam sottude bani Adama en e kuugal bakkatuji mumen o. Jeddi kewani ko faati e jibinede almasihu o, kono ko faati e mayde mum e gurtugol mum yimɓe hewɓe ina pergito hen. Ɓe gona e wiide holino Allah wawirta woppude yimɓe leptude almasihu mo nelno o, kono yimɓe ɓe paamani ɗum ɗo. Ko Allah fodi yo almasihu o tampu sabu bakkatuji men ɗi. Ko ɗum woni ko annabaɓe ɓe kabri nde mbi jomiraɗo welanomo moññirdemo mette caggal nde waɗi wonki makko sadak bakkatuji ma o dañ iwdi o juutno balɗe makko o moƴƴina sago jomiraɗo e juuɗe makko. Mbele eɗen gonɗini annabaɓe ɓe, gonaten koye wiide amen gonɗini ɓe. Ɗum noon so eɗen gonɗini gonga e gonga annabaɓe ɓe, eɗen poti gonɗindene ko ɓe bindi ko. Eɗen poti siftorde e wonde annabaɓe ɓe kalani kala ko mbela, ko Allah loowi e hakkillaji maɓɓe ko ɓe potno haalde ko. Ɗum noon so en calima gonɗinde ɓen annabaɓe, holimo jedduɗen? Ko Allah jedduɗen, sabu ko kañum neli annabaɓe ɓe yo kabroy mayde almasihu o no sadak momtowo bakkatuji ni. Allah ina yiɗi aduna o te yiɗa hay goto halko e nder bakkat, ko ɗum waɗimo fodde mayde almasihu o. Ale sago neɗɗo pewɗo ma yana ɓe pewani ɓe ngam dandude ɗumen e ñawore Allah. Ko ɗum wonno annama sadak jawkon kon e jamanuji gadiɗi. Yeesu almasihu mbo mbomri jibini e bawɗe Allah o, ko kañum woni sadak timmuɗo cakkitiɗo mbo Allah rokkiri. Sadak timmuɗo mbo ala ella kay, so en keɓi ɗum en potani tampinde koye men e wadde e wattude sadakeji ɗi jonani timmani. Mbele oɗon ciftoro ko jomiraɗo Yeesu sakkitino haalde hade mum mayde e dow feŋirde he? O wi fof timmi. O yoɓanima bakkatuji ma fof laawol gotol ha abada. Ko geɗel gotel tan keddoriɗa wadde, gonɗinambo. Hono no jangirɗen ɗum ni e fuɗɗode jangde men hande nde ni, bindi ɗi mbi kabaru moƴƴo o ko bawɗe Allah ngam dandude kala gonɗinɗo. Yimɓe hewɓe calima gonɗindemo gona e wiide mayde almasihu o e gurtugol mum ko tinde ɓoli. Hewɓe yimɓe ɓe ganda holi Yeesu e gonga. Ndenne dey so en jangi e Linjila eɗen jiya e wonde kala ko annabaɓe ɓe kabruno ko fayti e almasihu o, Yeesu timmini ɗum ha timmi ko fayti e jibinede mum e gurdam mum e mayde mum e gurtugol mum wondude e cafagol mum fof. Ko ɗum waɗi Linjila haalde wi almasihu o mayiri ko sababude bakkatuji men e wonande bindi ɗi. O ubbama kadi o wurti e ñalawma tataɓiji o e wonande bindi ɗi. Fof laatori kono annabaɓe ɓe mbiruno ɗum ni. Yimɓe salinoɓe Yeesu ɓe pii ɗum, lepti ɗum, mbari ɗum, te yinnoɓe Yeesu ɓe ngubbi ɗum. Kono mayde wawa nangudembo to nder yanande to. En jangino ñande ñalawma tataɓiji o, rewɓe gummi wendogo jeeyi to yanande to jomiraɗo Yeesu ubbano to, ji ande udditi hay goto ala toon. Ɓoyani tan maynoɗo wurti o fuɗɗi feñande almuɓe mum hakke balɗe 40. Ko gonga almasihu o fooli mayde. Gurtugol Yeesu holliti e wonde Allah jaɓi sadak mum ngam yoɓande bani Adama en jobdi bakkatuji mumen, mbele kala gonɗinɗombo ina jeye e gurdam ha abada ɗamo addi ɗam. Ko ɗum woni kabaru moƴƴo o. Jomiraɗo Yeesu almasihu mayiri ko momtude bakkatuji ma, wurtiri ñande ñalawma tataɓiji o ko rokkudemo gurdam ɗam gasata ɗam. Nafoore on kabaru moƴƴo ko dandude kala gonɗinɗo ɗum. Namnal ngal poɗɗa jabade hande ngal nani, mbele a gonɗinimbo. Allah haali wi ko hande woni ñande dandore. Sa nani kabaru moƴƴo o woto tiiɗ hoore, gonɗin. Dandore men yowitaake e golle moƴƴe ɗe mbaɗaten, sabu hay goto wawa wadde golle natnoje ɗum aljanna. Allah yeeyani dandore mum nde, o yiɗi ko rokkudema nde.
ko waɗatma naatde e laamu Allah he nani ko adi fof ngannda kadi jaɓaka bakkudinowo te a wawa welde Allah. Caggal ɗum gonɗina ko Yeesu woni dandowo mo Allah neli maayi e dow feŋirde he ngam momtude bakkutuji ma wurti ngam rokkudemo ngurdam ha abada. Sa gonɗini kabaru moƴƴo o noon aɗa wawi hoolade ma naat e laamu Allah, sabu Allah e hoore mum fodi e wonde kala gonɗinɗo inde jomiraɗo Yeesu almasihu nde ma heɓ ngurdam ha abada ɗam. Joni noon jangen seedam faagu bandiraɗo goto. O windi o wi, min Adan mi andano to paymi so mi maayi, ala fof to mi namnaki, kono donkumi dañde jaabuwol laaɓngol. Kono nde bittumi e linjil ko nden pammi mboɗo wawi andude to paymi so mi maayi, sabu Yeesu almasihu e hoore mum haali wi, e goonga mboɗo wiya on, kala nanɗo konngol am gonɗini nelɗomi o heɓi ngurdam ha abada. On fawetaki kuugal iwi e maayde fayi e ngurdam. O haali kadi o wi, ko min woni gurtugol woni ngurdam, kala gonɗinɗomi wuurat hayso maayi. Ko noon gonɗinirmi mo ganduɗa ko kañum woni almasihu mo Allah fodno gila ko ɓooyi to nder ngesa Eden to, te annabaɓe fof kabri mbi kala gonɗinɗomo ma yaafe bakkatuji mum sababude inde makko. Hono noon ɗamawu am fof mbaɗmi ɗum e jomiraɗo Yeesu. Gila nden ha joni Allah ina deƴñi hakkillam. Mi natti jogade ɓerɗe ɗiɗi. Janggam ina laaɓi cer sababude gollal ngal Yeesu waɗi e dow feŋirde he. E nder ngurdamam almudu Yeesu ina waɗi sahaji caɗele te ina muusi no feewi, sabu hoolare am yerodirani e yidde e miijoji bandiraɓe am e sehilaɓe am, kono ko jam tan. Ko jam gummiɗo to Allah heewi ɓerdam e hakkillam. Ko Yeesu waɗanimi ɗum. O wi, so tawi aduna o añi on, ngande ko min o adi añje. Ɗaldatmi on ko deƴre am dokkatmi on. Mi rokkirta onde no aduna o rokkirta deƴre ni. Yo ɓerɗe mon deƴ, woto kule. Bandiraɓe, ɗum ɗo ko jomiraɗo o waɗi e am, omo wawi wadde ɗum e goto e mon kala. O namnima tan ko gueɗel gotel, dokkama ɓernde ma fof no fotiri. Ko heddi ko kanko ma o waɗ ɗum. Sabu jomiraɗo Yeesu e hoore mum wi, dendagal tampuɓe rondade dongle tedduɗe, ngare e am mi rokka on foftere. Ɗale jimande am fawo e dow mon, goppon mi jangina on, ngati mboɗo ɗaati, mboɗo yankini, kadi ma on taw hen foftere pittali mon. Bandiraɓe, ko ɗo seedam faagu sehil men o joofi. Mbele a tampi sababude bakkatuji ma? Mbela aɗa yiɗi foftinde fittandu ma? Sa gonɗini kabaru moƴƴo paytude e maayde almasihu o e gurtugol mum, ma Allah yaafe bakkatuji ma, nangirma pewɗo, winda inde ma e deftere ngurdam he. Sa gonɗini on kabaru moƴƴo, ma Allah waɗema jelode yiɗaɓe mum, waɗa e ɓernde ma ruuhu Yeesu. Hono noon ruuhu ceniɗo jogorɗo wonde e ma o ma waylu ngurdam ma, sabu bindi ɗi mbi, so neɗɗo haɓɓodiri e almasihu o wonti tagore hesere, ko jomum wonno adan ko yawti, hankadi gueɗe mum fof kesɗiti. Bandiraɓe heeɗiɓe, kala ɓe mbawɗon wonde e kala ɗo mbawɗon wonde, jomiraɗo Yeesu ina wawi rokkude on ngurdam kesam, so on gonɗini kabaru moƴƴo o. Yo moƴƴere Allah won e mon, te miccoɗon no moƴƴi e ko bindi ceniɗi ɗi kaali, ko fayti e walɓe ɗamaw mumen e kabaru moƴƴo Allah o. Ɗi mbi, ko Allah dandi en, noddi en noddago senigo. Wona noon sababude golle men, ko sababude fodore makko, kanko e hoore makko, wondude moƴƴere nde o waɗaniri en Yeesu almasihu gila hade awlande. Joni noon, nden moƴƴere feññinirama peñƴi dandowo men o, hono Yeesu almasihu mumtuɗo maayde, lerniri ngurdam ɗam e duumare nde kabaru moƴƴo o.